Musidɓe horo jarama, mi salmini on, lande kisa e jam e kisi no tooli e hoore moɗon, menen kam woni ga ko jam wona wotana. Hara ɓe ɓooya innde ka Pular, wo, si ɗa faala anndude ka goɗɗo, a accay woti annda ka ma. Si goɗɗo no yehi haa ɓooyi anndude ka ma, an kadi giru annda ka makko. Enen Pullo Fuuta, enen Guinéen, enen Fuuta Jalo, enen yimɓe Laheeri, hono Laheeriyankonaaɓe woni enen senngo Afrik on. Itti sikke noon, Fulɓe ɓe hiɗen anndira ñaamugol, ñaamira junngo. Haa ɓe addani en fourchette, haa ɓe addani en cuillère, on tuma ɓe addani en kadi fourchette jooni. Jooni noon, ko honɗum wonde waɗde? E yi Chinois ɓen kamɓe kadi, Asiatique ɓen kamɓe kadi, ɓe ari ɓe addani en leɗɗe. Nde ɗa annda noon, nde ɗa goɗɗo no annda ka ma, ɓay e yi Chinois ɓe yahay ka meɗen, ɓe ñaamira juuɗe, ɓe defa ñaameteeji meɗin, ɓe gollira ɗi. Enen kadi hatta waawi waɗde ɗum. Hannde noon mi aray mi holla on ko honno Pullo Fuuta, ɓii Pullo waawata ñaamude ñaametee maɓɓe, sifanoo on ko honno ndefu maɓɓe ngun woniri, sifanoo on kadi ko honno lekkoy maɓɓe koy kadi jogorte haa ñaamire. Si ɗon faalaa anndude ko honno feƴƴirta, jokkee lan e nder to. No mi haalirani on, awa hannde en hewti, en jooɗii ka restaurant chinois ɓen ɗo, ɓe inna sushi. Mi anndaa ka meɗen ton ko noddirta, mi tefoya ko Pulaar, mi anndaa ɗon kadi si no mari ko firi e muuɗum. Kono no anndi sushi e français ko problème, ko ella, ko nambara. Tigi tigi on dal, honɗum woni nafa ɗum ɗo? Ko ɗum ɗo koko ɓooti fawata e hoore mum kon, fii wata sintin ko ñaamete kon e hoore mum. Woɓɓe ɓilkita ɗo, woɓɓe wallina ka hoore koyɗe mum. Min on ko wallina ka hoore koyɗe am ɓurni mi, ɓay meɗen anndi. Menen juɗɗen no yaaji, si men ñaamude min hiɗen. E hino leɗɗe ko mi haalani on kon, ko ɗum ɗo Chinois ɓen kamɓe kadi ɓe ñaamirta. Ko ɗum woni fina tawa maɓɓe on. Enen no anndirɗen noon fina tawa meɗen noon ko ñaamirgol junngo. Awa kamɓe kadi ko ɗum ɗo woni juuɗe. Woni noon Chine, woni Japon, woni Corée, woni ɓe fof. Ko ɗum ɗo ñaamirte. O yi'ay jooni ko honno jogorte. Kolli tati. Keppa ɗo, uddita, omba, uddita, omba, uddita, omba. Mi hollay on ko honno goɗɗo waawirta ƴettirde ñaametee hum maɓɓe. Yi'on ko honno goɗɗo waawirta ñaamude ñaametee chinois hara sattira noon haa to. Ɗum ɗo ko honɗum ni? Ko ke toon ɗo fof noon alaa tew, ko yimɓe inta kon ko tew, honno ko kedo ma, ko toti, ɗum ko haala tun no woni. Koye toon ɗo ko fof ko liɗɗi, haray ɓe winndi inɗe muɗen ɗen, ɓe haali ko honɗum e façon liɗɗi, ko honto ɗi itta. O yii leɗɗe ɗen, mi jogoroo ni. Ƴetta tamira ni. Ɗum ɗo ko amin ɗum. Liɗɗi kecci. Na ko satti haa toon. No anndirɗon noon enen ne ñaamirton juuɗen noon. Tuubakooɓe ma kamɓe Chinois ɓe haray no sattani ɓe, haray no ɓolɗani ɓe. Enen kadi ko ni ɓolɗirani en. Kono hay enen kadi fii anndugol fina tawa naamu maɓɓe o hiɗen waawi ɗum. Awa ɗum ɗo koye ɓeydondirgol e mooɗon. On waawi jogitoraade ni. Ɗum ɗo ɓe ñaamirta maaro, ɗum ɗo ɓe ñaamirta buy. No anndirɗon en kono ko ñaamirta enen cuillère e junngo kamɓe ko ɗum ɗo ɓe ñaamirta. O haala mi invité on fof. Pulaar ngal, ko fina faama faami. En ko saayi, si Allah jaɓi. Fondindira koye haa koye fetto. Jogitoo koye dow ga. Cippina ka hakkunde. Woni kolli ɗin, ko ɗi tati toon. Koye udditira. Uddira toon. Uddira toon.